Eu jogo, eu vi. Selamat. Ayo, pergi kan? rahmatullahi taala wa barakatuh sukaɓe GUNAAS on calminama on juurama on ñagama duwa on ñagama yafuya enen ɗo invité goto e sukaɓe Nasrullahi naɓe dariɗo guila hanki gam yettinde golle ngesa ceerno ɗe no dari no hen guila hanki ha joni ko hen o dari argal guila hanki eɓe dari hen eyyi Abdoul a salminama holno jiiruɗa golle ngesa ɗe guila hanki faade hanki ko ɗaɗɗama ni Nasrullahi naɓe ma gayno hande hande maɓe gayno oɗo kadi ko Ibun wiyete Ibun a salminama a weltanama a namnama so jaam Allah woni e ma ko jiiɗa e golle ngesa ɗe guila hanki faade hande eyyi eyyi naafi ɗiɗi ɗe cuɓaɗe walla ɗe cuɓaka eyyi joni holno jiiruɗa dawgol sukaɓe ngol hikka e ngol ɓeydi sembude walla e ngol ɓeydi ustade eyyi ne sembi oɗo ko an ko leegal bitegal leegal fulɓe jeeri Nasrullahi premier ko ɗon jeyɗa oɗo wiyete ko oɗo nen ko Abdoul wiyete ko Nasrullahi dewo jeeya holko jiiɗon ko rendi Nasrullahi ji ɗiɗi hol ɓamtare en jiiɗon hen waɗi gartam walla waɗani waɗi gartam eyyi waɗi gartam eyyi alhamdulillahi rabbil alamin on jarama Allah jarama eyyi sukaɓe GUNAAS no jiiruɗon ni golle ɗe ha joni no mbayni ɗum ɗo ko ƴertoɓe ɓeɗo foof ɓe jiiɗon wonno hunde nde no woɗɗodiri no fewi wotuɓe foof koye banggue mum mbaɗa wotuɓe foof koye banggue mum mbaɗa ko noon tan ɗum calminama ha yesso so Allah jaɓi eyo
Rana yandi boya baba. Aminata kola de Allahu yo min nyaagi mama imoy de gedoma Mamadou Lamir koy makaji bina la alwo iba heli edoma prefe